jamallah hiiremon musidɓe tedduɓe e dental meɗen dura pular ɓaleji sambo on calminama on juuramon kofnama teddude en calmini dendagal mo tangode mo tangiɗo e sikkala ɗum ɗo ko jokkere taro meɗen hono darol aladin eɗen hakkude ñengotoɗo e aladin ene metti famde geɗe ɗiɗi ina hen kanko ñengotoɗo o ene gasa tawa ko bawɗo heɓtinde jam e yimɓe ɗum woni o faama e yeeso aladin dendagal geɗe e o sohli tawa ina mbawa gasnude fandare ɓangal makko walla noon tawa ko bettuɗo geɗe galle aladin en haw humpiti fof e ngurdam mumen nden o faami ko suka o yiɗi e mbatti o watti ɗum o foodi aladin bange o serndi ɗum e sehilaɓe mum o joñi ɗum ɓe joñi nden ɓe joñima o wi ɓinguelam baba ma wona Moustapha ñawtowo o aladin heɓɓitiwi ko noon tigui baba kono o maayi nde o jaabi ngol jaabol tan ñangotoɗo o hippi e makko heddi ina simmito ina hamto ina fargino hollude sunare mum e habaru mo nani e hunuko ngel cukalel nden aladin yi babiraɗo ina waya ɗi bocci cettuɗi o wi holko saabi aɗa waya babiraɗo wi hol no mbasiratmi wayde komi baba ma cawndiɗo Moustapha ko mawni am moƴƴo mo ala nanɗo ɗi duuɓi ɓennuɗi fof komi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam mbiɗe wonduno e ɗamawu mawɗo e yiyondirde e mawni am ha kabluɗami o kabaru bonɗo colowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde e am sabu mi yiyani mawni am kono ha hande mi nimsani sabu an koɓɓitiɗa tan koye baba ma ko ɗum momti gonɗi am sabu beele o wawi dartidade mbaadi baba ma e ndi ma ndi ko mbaadi ma ndi ni waɗi mi sikkitade tindimi e ma o welli jungo e bata o wi holto yumma fodi ɗon tan aladin haalanimo indande ene jokki ɗum noon wadde bisimilla moon e windande tarde ɗum tarroyki mo caggal ɗum ma en tellino noon windade meɗen capantere jeetati ko faade ha joni mbiɗen dosɗe bindin on cellingol bindi e tugnade e dosɗe bindin noon en calmini fof en jorim bisimilla moon onon kala e kuuɓal Dural Pular ɓalejo Samba tolno tati ñande 15 silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi saro darol aladin hakkunde ñangotoɗo o e aladin ina metti famde gueɗe ɗiɗi ina hen
kanko ñangotoɗo ina gasa taw ko bawɗo heftinde ƴiƴam e yimɓe ɗum woni o faama e yeeso Aladin dendagal gueɗe ɗe sohli tawa ina mbawa gasnude fandare ɗangal makko walla noon tawa ko bittuɗo galle gueɗe galle Aladin en haw humpiti fof gurdam mumen nden o faami ko suko yiɗi o ɓatti ɗum o foodi Aladin bange ko sendi ɗum e sehilaɓe mum ɓe joñi nden ɓe joñimo o wi ɓingelam bamma wona Mustapha ñotowo o Aladin heɓɓiti wi ko noon tigi baaba kono o maayi nde o jaabi ngol jabtowol tan ñangotoɗo hippi e makko heddi ina simmito ina hamto ina farkino hollude sunare mum e o kabaru mo nani e hunuko ngel cukalel nden Aladin yi babiraɗo ina woya ɗi bojji cattuɗi o wi holko saabi aɗa woya babiraɗo wi holno mbasiranmi woyde komi bamma cawdiɗo Mustapha ko mawnam moƴƴo mo ala nando ɗi duuɓi ɓennude fof komi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam miɗo wonduno e ɗamaw mawɗo e yiyodirde e mawnam ha kabruɗami o kabaru bonɗo colowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde am sabu mi yiyani mawnam kono ha hande mi nimsani sabu an ko ɓiɗɗa tan koye bamma ko ɗum momti gonɗam sabu miɗo wawi dartidade mbadi bamma e ndimandi ko mbadima ndi ni waɗimi sikkitade tindimi e ma o welli jungo e bata o wi holto yumma hoƴi ɗon e ɗon Aladin haalanimo kuɗol ceerno mane Dudal Pulaar ɓalejo Samba Tolno Tayti ñande 15 selto ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi taro Darul Aladin hakkude ñangotoɗo o e Aladin metti famde gueɗe ɗiɗi ina hen kanko ñangotoɗo o ina gasa tawa ko bawɗo heɓtinde ƴiƴam yimɓe ɗum woni o faama e yeeso Aladin dendagal gueɗe ɗo sohli tawa ina mbawa gasnude fandare ɗangal makko walla noon tawa ko bittuɗo galle Aladin en ha humpiti gueɗe ha humpiti foof e gurdam mumen nden o faami ko soko o yiɗi o ɓatti ɗum o faami Aladin o foodi Aladin bange o sendi ɗum e sehilaɓe mum ɓe joñi nden ɓe joñimo o wi ɓinguelam bamma wona Mustapha ñotowo Aladin heɓɓiti wi ko on tigi babam mata foti wonde ko on tigi woni babam kono o maayi nde o jaabi ngol jaabowol tan ñangotoɗo o hippi e makko heddi ina simmito ina hamto ina farkino hollude sunare mum e o kabaru mo nani e hunuko ngel cukalel nden Aladin yi babiraɗo ina waya ɗi bojji cattuɗi o wi holko saabi aɗa waya babiraɗo wi holko mbasiranmi wayde komi bamma cawdiɗo Mustapha ko mawna moƴƴo mo ala nando ɗi duuɓi ɓennuɗi foof komi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam miɗo wonduno e ɗamawu mawɗo e yiyodirde e mawnam ha kabruɗami o kabaru bonɗo colowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde am sabu mi yiyani mawnam kono ha hande mi mimsani sabu an koɓɓirɗa tan koye bamma ko ɗum momti gonɗam sabu miɗo wawi dartidade mbadi bamma indimandi ko mbadi ma ndi ni waɗimi sikkitade tindimi e ma
o wirli jungo e bata o wi holto yumma hoɗi ɗon e ɗon Aladin jaabiyam kuɗoten Mamadou Mané. Duɗal Pulaar ɓaleejo Samba tolno tati ñande 15 siltu ujun ɗiɗan wagas e nayyi karo darol Aladin hakkunde ñangotoɗo o e Aladin ina metti famde gueɗe ɗiɗi ina heen kanko ñangotoɗo o ina gasa taw ko bawɗi heftindi ƴiƴam e yimɓe ɗum woni o faam yeeso Aladin dendagal gueɗe ɗe o sohli taw in mbaw gasnude fandare ɗangal makko walla noon taw ko bittude gueɗe galle Aladin en haw humpiti fof e gurdam mumen nden o faami ko suko yiɗi o ɓatti ɗum o foyde Aladin banggue o serdi ɗum e sehilaɓe mum ɓe joñi nden ɓe joñima o wi ɓinguelam bamma wona Moustapha ñootowo Aladin heɓɓiti wi ko noon tigui baaba kono o maayi nde jaabingol jaabuwol tan ñangotoɗo o hippi e makko heddi ina simmito ina haamato ina farkino hollude sunaare mum e o kabaru mo nani e hunuko ngel cukalel nden Aladin yi babiraɗo o ina wayi ɗi bojji cattuɗi o wi holko saabi aɗa waya babiraɗo wi holno mbasata mi wayde komi bamma cewdiɗo Moustapha ko monam moƴƴo mo ala nando ɗi duuɓi ɓennuɗi fof komi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam miɗo wonduno e ɗamawu mawɗo e yiyodirde e monam ha kabruɗami o kabaru bonɗo colowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde e yam sabu mi yiyani monam kono ha hande mi nimsani sabu an koɓɓitiɗa tan koye bamma ko ɗum momti gonjam sabu miɗo wawi dartade mbadi bamma e ndimadi ko mbadima ndi ni waɗimi sikkitade tindimi e ma o werni jungo e bata ko wi holto yumma hoɗi ɗon e ɗon Aladin haalinimo e kuɗol ceerno Mamadou Mané. Duɗal Pulaar ɓaleejo Samba tolno tati ina 15 silti tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taro darol Aladin hakkunde ñangotoɗo o e Aladin ina metti famde gueɗe ɗiɗi ina heen kanko ñangotoɗo o ina gasa taw ko bawɗo heftinde ƴiƴam e yimɓe ɗum woni o faama e yeeso Aladin dendagal gueɗe ɗe sohli tawa ina mbawa gasnude fandare ɗangal makko walla noon tawa ko bittuɗo gueɗe Aladin en ha galle Aladin en o humpiti fof e gurdam mumen nden o faami ko suka o yiɗi o ɓatti ɗum o fooɗi Aladin banggue o serdu ɗum e sehilaɓe mum ɓe joñi nden ɓe joñima o wi ɓinguelam bamma wona Moustapha ñootowo Aladin heɓɓiti wi ko noon tigui baaba kono o maayi nde jaabingol jaabowol tan ñangotoɗo hippi e makko heddi ina simta ina hamto ina farkito hollude sunare mum e o kabaru mo nani e hunuko ngel cukalel nden Aladin yi babiraɗo ina woya ɗi bojji cattuɗi o wi holko saabi aɗa woya babiraɗo wi holno mbasirami woyde komi bamma cawdiɗo Moustapha ko monam moƴƴo mo ala nando ɗi duuɓi ɓennuɗi fof komi ɗanninoɗo joni Allah artiri kam miɗo wonduno e ɗamawu mawɗo e yiyodirde e monam ha kabruɗami o kabaru bonɗo colowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde yam sabu mi yani monam kono ha hande mi nimsani sabu an koɓɓiteɗa tan koye bamma ko ɗum momti gonɗam sabu mbiɗo wawi dartinade mbadi bamma ndi e ndimandi
ko mbaadi ma ndi waɗi mi sikki taaki tiindimi e ma o werli jungo e bata o wi holto yumma hoɗi ɗon e ɗon Aladin haala min ko kuɗol ceerno Mamadou Mané. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nde sappo joyi calteɗan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi tara Darul Aladin hakkunde ñangotoɗo o e Aladin ina metti famde geɗe ɗiɗi ina hen. Kanko ñangotoɗo o ina gasa tawa ko bawɗo heɓtinde ƴiƴam e yimɓe ɗum woni o faama e yeesa Aladin dendagal geɗe ɗe o sohli tawi ina wawa gasnude fandare ɗemgal makko walla noon tawa ko bittuɗo geɗe galle Aladin en ha humpiti fof e gurdam mumen nden o faami ko suko o yiɗi o ɓadi ɗum o foodi Aladin bange o serdi ɗum e sehilaɓe mum ɓe junyi nden ɓe jonkima o wi ɓingel am bamma wona Mustapha nyotowo o. Aladin heɓɓiti wi ko noon tigi baaba kono o maayi nde o jaabi ngol jaabuwol tan ñangotoɗo o hippi e makko heddi ina simmito ina hamto ina fakkino hollude sunare mum e o kabaru mo nani e hunduko cukalel ngel nden Aladin yi babiraɗo ina waya ɗi boddi cattuɗi o wi holko saabi aɗa waya babiraɗo wi holno mbasiranmi wayde komi bamma cawndiɗo Mustapha ko mawni am moƴƴo mo ala nanda ɗi duuɓi ɓennuɗi fof ko mi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam mbeɗa wonduno e ɗamawu mawɗo e yendirde e mawni am ha kabruɗa mi o kabaru bonɗo colowol gongol mi haalan ma o kabaru woni felmande musde am sabu mi yiyani mawni am kono ha hande mi mimsani sabu an kuɓɓiɗa tan koye bamma ko ɗum momti gonɗi am sabu meɗo wawi dartinade mbadi bamma e ndimandi ko mbadi mandi ni waɗi mi sikkitaki tindimi e ma o werli jungo e bata o wi holto yumma hoɗi ɗon e ɗon Aladin haalanimo walle fuɗɗo ceerno Mamadou Mané. Duɗal Pular ɓalejo Samba tolno 3 ñande 15 siltu hitandu ujune 2024 taro Darul Aladin hakkude ñangotoɗo o e Aladin ina metti famde geɗe ɗiɗi ina hen. Kanko ñangotoɗo o ina gasa tawa ko bawɗo heɓtinde ƴiƴam e yimɓe ɗum woni o faama e yeeso Aladin dendagal geɗe ɗe o sohli tawa ina mbawa gasnude fandare ɗangal makko walla noon tawa ko bittuɗo geɗe galle Aladin en ha o humpiti fof e gurdam mumen nden o faami ko suko o yiɗi o ɓatti ɗum o fooɗi Aladin bange o serli ɗum e sehilaɓe mum ɓe jonyi nden ɓe jonyima o wi ɓinguelam baba ma wona Mustapha nyotowo o. Aladin heɓiti wi ko noon tigi baba kono o maayi
nde o jaabi ngol jaabuwol tan ñangotoɗo o hippi e makko heddi ina simmito ina haamto ina farkino hollude sunaare mum e o kabaru mo o nani e hunuko ngel cukalel nden Aladin yi baabiraɗo ina waya ɗi bojji cattuɗi o wi holko saabi aɗa waya baabiraɗo wi holno mbasiran mi wayti komi bamma cawndiɗo Mustapha ko mawnam moƴƴo mo alanando ɗi duuɓi ɓennuɗi fof komi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam miɗo wonduno e ɗamaw mawɗo e yiyodirde e mawnam ha kabruɗami o kabaru bonɗo colowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde e am sabu mi yiyani mawnam kono ha hande mi nimsani sabu an koɓɓitiɗa tan koye bamma ko ɗum momti gondam sabu miɗo wawi dartidade mbaadi bamma e ndi maandi yi ko mbaadi maandi ni waɗi mi sikkitaki tindimi e ma o firli jungu e bata o wi holto yumma hoɗi ɗon e ɗon Aladin haalanimo kuɗol Mamadou Mané sawtu Mamadou Sy Thiamly ɗum noon on calminama on juurama on kofnama teddi calmini dendagal mo tonggode mum tongiɗo eyyi ɗum noon joni jonuma en telli noon no windande meɗen hande so wenaji windande capantati e jeetati noon ha joni jokkeren no mbinoɗen ni wonde ganduɗa koye dosɗe bindin fawade cellingol bindi walla fawade tugnade cellingol bindi noon joni joni o en calmini fof noon en juurim calmini dendagal mo tonggode mum tongiɗo on calminama lawol gongol en calmini dendagal mo tonggode mum tongiɗo windan meɗen hannde ko ni way wiide wonde ko Pulaar ɓalejo sambi colno tati sappo e goho lewru sil ɗo sappo e joyyi lewru sil to hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi windande capantati e jeetati wiide wonde ko cellingol bindi tugunade e dosde bindin joyyi hakkunde moo e ma goo moo yeru ngatmi Amadou eɗen mbawi momtude Amadou mbaɗen ɗon lomto wadde keɓen ngatmimo e o yeru helmere mo sakkiti e konngol he kono so en belama eɗen mbawi lombude ɗum hakkunde ngat e mi nden noon mo wonta mo tilfon ɗiɗon keeda ɗum bang yo bang keɓen ngat momi ɗiɗi ma yeru sinno ko an ngatmi mbiyatmi ko ngatmima wadde ma wontata ko ma so en mbi ngatmami dosgal so mo walla ma ɓilima hakkunde gollal e lomto gollowo mi mo e ma durtat cirfe mbaɗe cato ɗum yeru lootu mimo lootu momi lootu mima loot mami piimimo piimomi piimima walla piimima piimami wadde ko ɗo haali kuɗol Mamadou Mané no wadde bisimilla mon e tarongo erten ɗum tarde tawre ginga kadi so tawi waɗi coggue caggue walla so tawi ngal joguiɗo hen namdal ko nandi hen bisimilla mon eɗen ketti noon bisimilla mon onon kala e kuuɓal en calmini foof noon en juurima
calmini dendagal mo tongo ɗum tongiɗo cuɗal pulaar ɓalejo Samba Tolna tati ñande sappo e joyi selto ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi windande capantati e jeetati sellingol pinɗi tuubnade e doos mbindi joyi hakkude mo e ma goo mo yeeru gatmi Amadou eɗen mbawi mumtude Amadou mbaɗen ɗon lomto keɓen gat memo e o yeeru helmere mo sakkiti e konngol he kono sen belama eɗen mbawi lombude ɗum hakkude gat e mi nden noon mo wonta mo sirfon ɗiɗon keere ɗum bang yo bang keɓen gat momi ɗiɗi ma yeeru sinno ko an gatmi mbiyanmi ko gat memo wadde ma wonta ma sen mbi gat mami dosgal so mo walla ma ɓilima hakkude gollal e lomto gollomi mo e ma durtat sirfi e mbaɗe cato ɗum yeeru gat memo wonta gat momi gat memo gat mami pimemo pimomi pimemo pimami ɗo hay ɗo ceerno ngo paƴƴi noon heydil se assalamu aleykum warahmatullah jol pulaar ɓalejo Samba Tolna tati ñande sappo e joyi selto hitande ujunere e nogas e nayyi windande capantati e jeetati cellingol bindi tugnade e dosɗe mbindin joyi hakkude mo e ma goo mo yeeru gatmi Amadou eɗen mbawi mumtude Amadou mbaɗen ɗon lomto keɓen gatmi mo e o yeeru helmere mo sakkitinde e konngol he kono so en belama eɗen mbawi lumbude ɗum hakkude gat e mi nden noon mo wonta mo sirfon ɗiɗon keedɗa ɗum bang yo bang keɓen gat momi ɗiɗi ma sinno ko an gatmi mbiyanmi ko gatmi ma wadde ma wonta ma so en mbi gat mami dosgal so mo walla ma ɓilima hakkude gollal e lomto gollo mi mo e ma durtat sirfon mbaɗe cato ɗum yeeru lotmi lotmami pimami ko ɗo haaɗi ko ɗo ceerno Amadou Mami cuɗal pulaar ɓalejo Samba Tolna tati ñande sappo e joyi silti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi windande capantati e jeetati cellingol bindi tugnugol e dosɗe mbindi joyi hakkude mo e ma goo mo yeeru gatmi Amadou eɗen mbawi mumtude Amadou mbaɗen ɗon lomto keɓen gatmimo e o yeeru helmere mo sakkiti e konngol he so en belama eɗen mbawi lumbude ɗum hakkude gat e mi nden noon mo wonta mo sirfon ɗiɗon keeda ɗum bang yo bang keɓen gat momi ma yeeru sinno ko an gatmi mbiyatmi
ngatmima wadde ma wonta ma so en mbi ngatmami dosgal so ma walla ma ilima hakkude gollal e lomto gollowo mi mo e ma durtete cirfi mbaɗe catoɗum yeru lotmima lotmami pimima pimami ko ɗo haaɗi ko ɗo cerminoma duɗal pular ɓaleji samba tolno tacci ñande 15 silto hitande 2024 windande 36 cellingol bindi tugnade e dosde e bindin 5 hakkunde mo e ma 2 mo yeru natmi Amadou eɗen mbawi momtude Amadou mbatten ɗon lomto keɓen natmimo e o yeru helmere mo sakkiti e konngol he kono so en belama eɗen mbawi lumbude ɗum hakkunde ngat e mi nden noon mo wonta mo cirfon ɗiɗon keeda ɗum bang yo bang keɓen ngatmomi ɗiɗi ma yeru sinno ko an ngatmi mbiyatmi ko ngatmi ma wadde ma wonta ma so en mbi ngatmani dosgal so mo walla ma ɓirima hakkunde golle e lomto gollowo mi mo e ma durtat ha joni durtat cirfel mbaɗe cato ɗum yeru lotmi mo lotmomi lotmi ma lotmami pimi mo pimami wala pimomi pimi ma pimami ko ɗo haaɗi so waɗi cugge sagge yahuda ɓa gofnama si ñaganama Allah moƴƴo duɗal pular ɓalejo samba tolno tati ñande 15 silto hitande 2024 windande 36 cellilgol bindi tugnade e dosde bindin 5 hakkunde mo e ma 2 mo yeru ngadmi Amadou eɗen mbawi momtude Amadou mbaɗen ɗon lomto keɓen ngadmimo e o yeru helmere mo sakkiti e konngol he kono so en belama eɗen mbawi lombude ɗum hakkunde ngat e mi nden noon mo wonta mo cirfon ɗiɗon keeda ɗum bang yo bang keɓen ngatmomi ɗiɗi ma yeru sinno ko an nganmi mbiyanmi ko ngadmima wadde ma wonta ma so en mbi ngatmani dosgal so mo walla ma ɓilima hakkude gollal e lomto gollowo mi mo e ma durtat cirfe mbaɗe catoɗum yeru lotmimo lotmomi lotmima lotmami pimomi pimimo pimomi
piimima piimami ko ɗo haaɗi Kudol Mamadou Mané sawtu Mamadou Sinthiane Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 15 Siltu ujum ɗiɗi e nogas e nayyi winnande 38 killingol bindi tugnaade e dosɗe bindin joyi hakkunde moo e ma goo moo yeru ngammi Amadou eɗen mbawi mumtude Amadou mbaɗen ɗon lomto keɓen ngammimo e o yeru helmer mo sakkiti e konngol he kono sen belama eɗen mbawi lombude ɗum hakkunde ngat e mi nden noon mo wonto mo cilfon ɗiɗon keeda ɗum bang yo bang keɓen ngammomi ɗiɗi ma yeru sinno ko an ngammi mbiyatmi ko ngammima wadde ma wonta ma sen mbi ngammami dosgal so mo walla ma ɓilima hakkude gollal e lomto gollow mi mo e ma durtata cilfi mbaɗe catuɗum yeru loomimo lootumomi lootimimo lootumomi lootimima lootumami piimimo piimomi piimima piimami ko ɗo haaɗi kuɗol Ceerno Mamadou Mané Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 15 Siltu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi windande 36 collingol bindi tugnaade e dosɗe bindi joyi hakkunde mo e ma goo mo yeru nganmi Amadou eɗen mbawi mumtude Amadou mbaɗen ɗon lomto keɓen ngatmimo helmere mo sakkiti e konngol he kono sen belama eɗen mbawi lombude ɗum hakkude ngat e mi nden noon mo wonta mo cirfon ɗiɗon keeda ɗum bang yo bang keɓen ngat mo mi ɗiɗi ma yeru sinno ko an nganmi mbiyatmi ko ngatmima wadde ma wonta ma sen mbi ngatmami dosgal so mo walla ma ɓilima hakkunde gollal e lomto gollowo mi mo e ma durtat cirfe mbaɗe catoɗum yeru lotmimo lotmomi lotmima lotmami piimimo piimami piimima piimami ko ɗo haadi kuɗel Ceerno Mamadou Mané Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba tolno tati ñande 15 Siltu ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taro Darul Aladine hakkunde ñangotoɗo o e Aladine ina metti famde gueɗe ɗiɗi ina hen kanko ñangotoɗo o ina gasa tawa ko bawɗo heɓtinde ƴiƴam e yimɓe ɗum woni o faama e yeeso Aladine dendagal gueɗe ɗe o sohli tawa ina mbawa gasnude fandare ɗanngal makko walla noon tawa ko ɓittuɗo gueɗe galle ko bittuɗo jafoɗon tawa ko bittuɗo gueɗe galle Aladine en ha o humpiti fof e gurdam mumen nden o faami ko suka o yiɗi o ɓatti ɗum o fooɗi Aladine bange o serdi ɗum e sehilaɓe mum ɓe joñi nden ɓe joñima o wi ɓinguelam bamma wona Moustapha ñootowo o Aladine heɓiti wi ko noon tigi baaba kono o mayi nde o jaɓi ngol jaabowol tan nde o jaɓi ngol jaabowol tan ñangotoɗo hippi e makko
heddi ina simmito ina hamto ina fakkino hollude sunaare mum e on kabaru mo nani e hunuko ngel cukalel nden Aladin yi babiraɗo ina woya ɗi bojji cattuɗi o wi holko saabi aɗa woya babiraɗo wi holno mbasiratmi wayde komi bamma cawndiɗo Mustapha ko mawnam moƴƴo mo ala nando ɗi duuɓi ɓennuɗi fof komi ɗanninoɗo joni noon Allah artiri kam mbiɗo wonduno e ɗamawu mawɗo e yiidirde yiyodirde e mawnam ha kabru ɗami o kabaru bonɗo conowo goddol mi haalanma o kabaru woni felmande musde e am sabu mi yiyani mawni am kono ha hande mi nimsani sabu an koɓɓiteɗa tan koye babma ko ɗum momti gonɗam sabu mbiɗo wawi dartindade mbaadi babma e ndima ndi ko mbaadi ma ndi ni waɗimi sikkitaki tindimi e ma o werli jungo e bata o wi holto yumma hoɗi ɗon e ɗon Aladin haalanimo kuɗol ceerno Mamadou Mane sawtol Mouhamadou Sall